KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma KP hokkata on série mon hoddiro ala mo wawi dade hoddiro ala wujita gore hoddiro makko dadotako Adam uligoro ko Pin TV Pin Media sa yi notuma mi jinnomi ko badana xam mo rapproché parce que bodo andi mo no fewi o sehilam min boydi ko modi faible kadi mo yidi dab dum dagi jinmi balla kan mo mo piège parce que information ngaji mo jinmi di koy makko tan waawa umma kadi Pin on instant bi jogi kadi cuyi ni problème personnel manam bi ciumli wadde recruter jinnomi mbaɗa andi aɗa jangi donc mbaɗa andi aussi ko domaine ma mbimi dara mi nodduma mi haalanma comme quoi jaha Pini mbaɗa ɗum demande d' emploi comme ça mboɗo sirna mboɗo yanana kam maɓe ƴetta par ce que déjà on instant mboɗo ndi wi probléme personnel comme ça sa yettima sa woni toon mbawa wadde rapproché kanko Adama par ce que mboɗo andi mo amin gandodir no fewi omo waɗi faible sa waɗimo rapproché rek min mboɗo yanana ko jinmi ko mami heɓtude ma waw addande mi preuve aji mamo waw andude exactement reedu ndu holnon yaari ko ɗum tan tanno kam noddudemo ɗo mi buri yewde wala ka gaccuga ham accuma yane aduna ko bere accuma neddo mugi maro kom tikkannodo karak no mbaado de balde me savale accu jaari wona wi ma jaari hay dara la bernde ko modjo ko cikoron ko wona nono wayde mais so mo jandilire ni so boyira wasara waajo hoore mako jodo galle mako seede ha beddaaji de legal ngal yimbe katto wa ñenen ko bida ko mi herside merci ko so dañu wiide ko burdu mi wala dum so ko hawni accu jaari yer kan jaari addani kam do ne bawlina dawola no Musa wati Usman wonno mi Musa men dani do winda heggilla me Musa woni heggille ma mo gaccida Merci Musa boy depuis passe mo mi jabara ko Usman wati
Ousmane yenante mi certiɗo Ousmane de mbiɗa yalta salo tan poccunomo mbimomi Bowal hay tekkere bowal ko waɗata a heɗaki o haala ma heɗa haydara salamu aleykum tan mbiɗa Bowal mi heɗo Ousmane ko waɗi kam ko fof no artinde ko keɗotum ko mbiyat mum ko wiyata kam mais ram mi yaadani e ma ɗum ni de wonano jikku ma neɗɗo so arema a heɗoto ɗum so haalnanima ma rokke ha ganda holko yiiɗi haalde e holko woni e ɓerde makko heɗade musata non neɗɗo sa fusani ɓoccode andata holko woni nder Assalamu alaikum. maaleykum Salam salam baɗon tampere. Ousmane Renceli. ça va Kumis. Modou Ça va machallah bien. jam tan Mariama. bisimilla Comment ça va? jam tan Mariama yow accumulo Ousmane ko min noddew min wi yo arɗo rokkam ɗum tan neɗɗam jooɗɗum Ousmane bisimilla jooɗo Merci Kumis. Merci. jodde e jewtide so haali an a heɗimomo wasa kawridirede konngol hade ma riwde neɗɗo amdu holko addama holko yiiɗi haaldude ma Ousmane ma en nandiri inchallah Merci, Ok, merci, merci beaucoup. Kumis jaram. Mariama ça va? On mbaɗɗa e ɓanndu mbar ko mawɗum ɗe a tampani on mbaɗɗa e nguleyki ɗe balle no wulde Mariama min mboɗo andi ka tikkon ɗomi kono sa yimi ari ɗo kono ko addimi ɗo ñanden mi arin ɗo diwɗa kam kono fof mi waɗi comprendre kadi hay hande sa rewi kam hatta kam artude ɗo par ce que guurami oɗo saaha ko min tan e Allah gandi ɗum ala ko addimi ɗo so wona yafnadem par ce que mboɗo andi mi waɗi erreur mi juumi no feewi sabu min e ma to kebduɗen ɗo hay goto wawa nadde hakkude men kono sa yimi waɗiri noon réagir ko yidde ni jinmami nde tan tolni toon kono wona haydara min ala mo jinmi so wona an kadi jinmi ko jaafuɗa kam sabu hande jinmi ko to gonnoɗen ɗon duttoɗen ɗon jinmi ko wadde mo soutenir ha ganda place mo gonnomi o ha joni mi ummaki ɗon par ce que min e ma koko ɓooyi ala fof tan dewdani Mariama tinno yarlo mi yaafo komi juumɗo Ousmane an wonde an wawi jooɗade ɗo nder haala ɗiɗo konguji Ousmane mi sikkanno neɗɗo so arema wima betti Mariama gorko e dow mum a jaɓata mi haalanno ngara mi haalanma ko heeɓi kanko bat ɗum joɗɗa ala fof ka waɗan captreje te an e hoore maɗa andi ala mo gandum so wona an woodi ko cusmi waddere andi komi susa waddere andi so hoddiri heeɓi kam min sikkanno yimɓe fof ma gaccam ha heddo han mais je me suis trompé ko jumre jumri ko jumre tan kono mi andi haydara wonani hen ko hoddiro Allah kadi min ko an tan ɗum jinmi ganda tinno oppu ko ɓenni ko yarloɗami jaafoɗami yarlo mi yaafumi mi yallinami yalfini mi inni mo ganda ken nder woɓɓe so darimi ɗo mi yiɗa ko an kalko heeɓi kam
jinno ko jogoɗa confiance par ce que amour so ala confiance yaha confiance woni kinde fof ko ɗum tan jinmi tama minne jinmi ko waddema garanti ko heddi hen ko hay daranarala hakkude men soɓe ɓe inchallah ɗum ko min wima noon c'est sûr min wima noon Jangan ko man kon mayo dalo. Ko wami holdo. Yani an hakkunde ma e memona e mino hakko ma jandum. Tila tan nga ala fofto heddi handa ko non yidi yumme baba. Ala fo ko matta sana wara mo tromper je. Ko dum nadirda ham. Hakkunde ko nodde tan dum tan bam nodde tan do hande. Sikkanno ko wadi importance ngannanda holmo holko podda hokkude wal hol mo jiyanda ham. Anara haala munas. Ko partam tebe fotno be juno randu mo ponnom yaar ko dum noddirda am do en. Me jaay memon ko seur meden. Afana wadde ko baddama ko. Holko man mom may mon me ara galle munen ber addi jam mi ara wadde mo expliquer may munen fiyam helo hakkille Me da handi hen. An kala memon ko ma on fon wadde ko burdum sax. Ko burdum fonna waddam. Dum ne famdi ko wadma ko. Mem hollumo jona wana bandi ko mi wara déclarer guerre mo wiidu Me jaay merde. Toi tu te prends pour qui? Ah ko gonda ho minen gaccit ma hen. Il faut min kulwa minen gol xolon. Ala hay wiide sehilam neni. min ber andi may mon buran ma yumma e bama kon ko do tawron kam onon dibbe fof anani e pot bada mum ud Gonda kana ko halta. Ayan ko dum wonduda. Sim wala hajjum goto. foftina an ka seydani an oli so woni ko mbida enen ken tar ken enen fof gondi ken sehilabe kon aba nodde mara wajo kam biado yenna mar ko maymun lowma ane maymun mi wada non faale So yi hal ko welma ay ko gonga ngandana me gongo no nana dum hande. gongo so jigi gonga mbadone nder pousu mon e balle kabbo gude mon kabon dum min wona gi on te mi wadi on dépasser ça hayto ndemor ndewer hon on mine mon on parle te monta hokkon jama Ko wonda hono yoni deja yimbe fu ne be ka peno ka jom ka wu ade woni réseaux sociaux ala ko ngaccida jemme nyama da fu fare neld amara hersra comportement ma o on gitara buur wartara e nange be non Hey. ay min toñi hoora min pertu temps e are mon ni on fof mi pare mon Ya. te ndar we Ya, ha ko kon men de on fof ndare mo hokkoran haydara Ya ko haajuma an rawandu an jasdo ayra hay wir sehilam nen. Ya betti kam. Sim. O asmi abura ko sax. Hello, Mama Sali. No mbaɗɗa? Jam tan ni. Jamonema. Mawɗum alhamdulillah no galle waɗi? Jam alhamdulillah. Boyan hujjiɓe message ma. To mboɗo foti yaltude min wadde mo pahami yalta galle o tan. Mi nodditima joni joni mi gardi pimi tan noddumami koɗo ko jam. Ok, d'accord, merci beaucoup de m'avoir rappelé. Adandi alhaali o ha joni alhaali Ousmane. No mbirumami ni il faut ganda o fuɗɗitima wattude fréquenté e Mariam te combat o jehina ha en puɗɗinoma wiide eɗen mbaɗa ɗum réussir. Ousmane ma min kay ko kalanmami e Ousmane fof mi sikki firtota ho par ce que aɗa andi ko min funeɓe nani selli ko ñalle makko fof koye ma walta e gandira hon noon ko ɗum ɗo wonno message o e yiɗnode kadi fottude ma comme a haalninomi wonde wotomi nodde tawde woni kam ko an noddi kam ala probléme jinnomi tan ko ganda wonde Ousmane mon ami mon frère mo ganduɗa hoorema ala fof ta fawani ɗum e gilli hakkude mon mbiɗe andi
o ruttima e Mariam par ce que mi yi ko kaldume mom fof komin baddi ko fof ko rewda ɗo fof Ousmane ha joni en continue wadde fréquente Mariam en tout cas kala man Ousmane min hankkadi Ousmane wi hankkadi pare Mariam ruttita koye Mariam min hankkadi haggilam no fuɗɗi deeji koɗa andi ni Mariam ha yaltude e ɓernde makko ɗum ko hunde nde laaɓama ko min jiɓi ɗum koɗa andi kam Mariam ha joni nani haggille makko en tout cas weɓande Mariam waɗi ko waɗi ko ndimaka makko hokkani mo ruttita to ha joni mo ruttitomo yaha galle ɓeɗo mi Ousmane ko hoynudemi ni fuɗɗitima de moƴƴi a jarama Allah jarama a jarama baw jaafoɗade min ɓuuri noon jewten seeɗa bisimilla bisimilla ko jambolo par ce que kono instant woni situation mo guurami ene muusi kadi ne hamni ene uddi haqqillam no aussi no feewi mbimi taari ka jinnaɗo tan mi ƴeewa haalandimo ɗum comme ça gosodiren hen miijoji humpadima kam situation guittuɗo kam France addi kam ɗo woni ka Mariama affaire o ne muusi par ce que min Mariama malgré ko kewi ko fof ha joni mboɗo yiɗimo te jiɗir mum ko goonga ɗiɓi hamnade hen walla ɗiɓi musdemi walla teddudemi tan oɗo saaha ko situation yam kadi hakkundam e yayam par ce que kanko omo nangi to nangi ɗo o wi ko hakkude men Mariama wawata wonde omo pari hen fof kadi min ko jinnaɗam mi yiɗa min lutodir ɗum tagui dal min vraiment affaire o sahani uddi haqqillam o no fewi voilà ɗum dal tabno kam yidde kalten seeɗa eyi c'est bien no mbaɗɗa ni no mbinomami tan mbinomami ko kala to tolniɗa e gueɗe baɗe noon wat feere jewtuda hen saabu minne mi yiyani mi nanani sowona an ko ɗum Allah waɗi hande galle o somi ala ɗo ko amin ɗo joom galle bon yumma noon a famat tan ko debbo ko enen tan muñantel kadi vision ɗi wonta gotum min je vais voir no mbaɗanni ham yewte e makko mais kam ɗumi caggal ma comme ko yiddema ko hunde nde ganduɗa aɗa yiɗi ɗum vraiment mbawan mbo waddema soutenir e ko jiɗɗa ko en tout cas mi yiɗa mbaɗa ka fotani wadde walla kala ka fotani haalde walla yimɓe tawma e ko ganduɗa janggo e jaam ma wiye ɗum ɗo de a jeyaɓe par ce que mi neranima noon bon ko debbo jiiɗa jiɗɗa ɗum jiɗɗa ɗum ko dewgal ça pas réglé ɗum ay probléme goɗo ala hen kadi hoɗo ƴettu miijoji aɗa waɗa ɗum hoorema ka cukalel a yahani nokku taw avenir ma nan yeeso addante caɗele aduna taw jarani a faami yumma noon kala ko wawi haalde mun tan ganduɗa ko cinnaɗo ma inchallah donc min fur et à mesure ɓuuri yewde e makko min waɗ essayé en fait mi waɗama convaincre ha daña ko jiɗɗa ko ça passe ko aduna ko noon aduna waɗi noon quoi donc aduna kadi sa woni hen donc ne heewi perguite donc a ɓuurat darade kadi tinnoɗa il faut pas te décourager han ɗum hay probléme goto ala hen donc Allah ko moƴƴo quoi mais an hande de a waɗanno mbaɗannoɗa ni yigino gertiɗen yarani atade ali goto majji bamma waɗa hen haqqillo a fama tan tarmiyaɓe toggat ma waɗi artata hakkille ma ha guura gurdam mbaɗan maara mbaɗandi wajiɓe atuji mbaɗantuma ɗi ɗi belani gila gartuɗa ha joni mbaɗam yaade atuji belɗi wona yi machallah vraiment mi fima kas ok d'accord ok thank you voilà comme ça holi min holi an sah mi ƴetta pelaji ma an komi calɗoma sele weccet fela kam cele weccet dara ko jimmi haalandema ça sera la première fois et la dernière fois fotteme lawol ar dartina kam aɗa jimmi haalandema ɗon kaɗanmami haalda yam Mounas merde mbimami mbiyawi haalda yam Mounas
jaltu sa tombe bien parce que degam ko am jinno mi yobuti rapport ak Ousmane leneen fa di juuji non hanni jeewa hakkunde ɓiɗɗo e jinni par ce que aɗa andi gila adan wona gandumi ɗum somi yaadani Ousmane tan pour hakkude moɗon mo raison ngaji joguinon hen surtout noon hannde an hoore maɗa andi hannde to gonɗa ɗo ka cowiɗo te aɗa andi kadi ko gonɗa ko wona Ousmane fawma ɗum donc aɗa foti famde hakkude ma Ousmane kam hankkadi c'est impossible wawa wonde ɗum ɗon noon tawde mi haaju Ousmane ala ko ɗumtinma e haydara aɗa suuɗanama Ousmane ko ñallo mo koyma wawi aɗa haaldema en tant que debbo hakkude kadi debbo e debbo pamana ham par ce que Ousmane ko jaggi jaggi fof sa oppi tan oppat sa wi mo nanti en mbi nden andi tan an hoorema ha joni aɗa nanti hakkude mum jinnomi noon ko goppa Ousmane an andi peeji debbo no mbatta so ari ha puntama keeɓa haqqille makko hollama tigui hankkadi hakkude mon wawa wonde ɗum aduna ham ɗo jewten sutura o wasini andude ɗum ummori Mariam ko ante ɗinde ewo joni so tawi haaji woni so tawi won mo jiɗɗa adi kalna ham min ene jarnimi kala ko jarnimi kalna ham kala ko cohluɗa e kalis mboɗo pari ko toppudema sa yiiɗi hay yaltu leydi mo jarta leydi mi wonma e moyen dans les bonnes conditions tottuma moyi timmude jaaha daña ɓinguel ma e suturo tawa aɗa jogui no mbawɗa nehito ɓiye ha mo won on kam jarta e gurnam Ousmane ko ɗum tan mum ko addimi mi nani ko kalɗa mi yidami Ousmane wona com min e Ousmane ko guilɗi woni hakkundami jiɗirmomi ko Allah mi yiɗirami sabu jooɗi te mbiɗa andi kalkel o yiɗirami kam sabu ɗumoni ko Allah woni hakkundami te ko Allah hoddirimi yidde bolere woni hakkundami nde yiyami jewde wawa sodde guilɗami par ce que yiddami Ousmane mi wawa haalandema to tolimi Ousmane ene waɗi e yam min darade mo jooji wawi fof nde tawo ala ko jam min ñaago hakkundami ko dewka minde cikkuma an ka jogo ko peuple ɗo perdalis te goppanama haali killi ɗo guili ngalaɗo sinno aɗa yino Ousmane a watta ko mbaɗɗamo jiɗo gorko ɗanni oppi ɗum caggal gorko jaran ɗum runtade yummum jaran ɗum ajanade bammum jaran ɗum ajanade yimɓe fof wi ala mo yiɗi sona an goppa ha ɗanno ija caggal muɗum han gona reedu sa wiita moɗon jiɗi ɗum tanani Ousmane yima ko nane yiɗa Ousmane yiɗɗa Ousmane ko intérêt haalnam holko cohluɗa mboɗo wawi mi tottuma gurdamma ɓuuri par sa jaaɓi hakkude mon wonata sa sellima hakkude mon wonata ɗum ɗon noon jaaɓa keeɓa ham ko poɗɗa heɓde ko gilma keddo ɗum ɓuuri yawde kam goppanama haali guiɗi ala ko mbawɗa haalde ha mbaɗa ham convaincre par ce que mboɗa andi wona yittiri ɗum wawa so ɗum debbo mawɗo kilifani wona cuɗɗi mama Sadi mi sohlani jawdi maɗa Ousmane nder yiɗi ɗum te jiɗirmum ko saabi Allah mi sohlani jawdi dagani kam nade Ousmane so tawi a sohlini Ousmane cohlinɗa ɗum ko dewgal holko nde wonɗa yaade ha dañƴa dañƴamo ɗum namdi ɗoma jaago holko nde wonɗa yaade aɗa fiide ha towiɗa sinno aɗa yino Ousmane no yiɗi mbitade aɗa waɗa mo sani
ko heɓi kam ɗo ko hoddiro Allah ene wawi hebde hay ɓiye wala suranam par ce que mi anda baɗɗo kam riyo mbima otoma faw ɗum mbiyam par ce que mbiyam komin ko jooɗi salam ɗo kan ɗum haaɗata ko mbimi ɗum on ko waɗata an ka baɗɗo belaɗama ha keɓɗa ko cikkannomi noon ko kaalami ko aɗa nana ɗum on tawda jaɓani nande ko kaalami ko kalamami ko fiftotako an Ousmane wona e aduna wona e lakat so mboɗo wuuri kadi hay sinno noon komi mayi ɗum ubba so Ousmane resima jama fof mbaɗa mami ar mboɗo hulɓino kono an Ousmane wona e aduna gomi wiya mama Sali ay an trop c'est trop hakkude me Ousmane hay dara a wawa hen min e Ousmane momin desondir par la force ere welma ere mettuma Fatima, non mbaɗɗa mbaɗi a tampali e lawol e excuse-moi du dérangement ko ni sax des fois moƴƴat yalta waɗa distraction mais an ligge tan Fatima ligge no moƴƴi mais des fois il faut se distraire Fatima en tout cas ko waɗi mi noddima ɗo mi waɗat excuse vraiment du dérangement par ce que miɗo andi ida woni e problème ji hewde mais quand même des fois koni il faut yalta waɗa distraction te Fatima mi suudatamo à chaque fois si mi yima pinde vraiment mi weltoto vraiment en plus sa weltima mi welto sa woni vraiment e probléme aussi jemma o presque mi dantako surtout probléme mo heɓuɗa o ɗeɗo balɗe comme c'est dit passé maintenant. Merci. Mi suudatamo Fatima sa yi mi yawani natude e ma mi hiɗa heeɓi guille e banggue Amadou Moussa te Amadou Moussa e ko sehlam mi daali hakkudema Amadou Moussa bona hakkilem e Amadou Moussa bona mais vu la situation je vois que maintenant Amadou Moussa c'est dit passé Amadou Moussa kadi ko kanko haalnema e dembal makko wi relation makko e Fatima c'est impossible donc vu cette situation mi wi jara miɗo suudama ko woni e min quoi parce que miɗo heeɓi guille e ma guille demi heeɓi e ma nak n'est pas gilli caahan yagal c'est-à-dire wona caahan yagal e mini kam haali nani ko kalɗa ko no feewi vraiment min nene mi weltima hande ko nodduɗami ɗo ko par ce que ça fait longtemps mi yaltani e ɗum ɗo hande mi weltima hen par ce que yaltude kadi ne change air ne moƴƴi te kadi mi suttama gila nden ha joni mi yi darde men ayam mi yi noddali ɗi mi yi message uji ɗi mi yi aɗa jogui attention ayam e ɗum mi wawa yebdani ɗum par ce que mi mettime ko an kam jiyatnomi aɗa dari aɗa ƴeewa no mbaddumi e ɓandu aɗa ƴeewa no mbaɗmi aɗa ƴeewa no mbaɗmi hay liggey mo gartumi o sababune ma nan hen donc mi weltanima kadi mi wima a jarama no fewi joni noon faade ko wiiɗa affaire ɗum ɗo ko sinno ko sagam noon gacca kam tan mi miijo hen seeɗa miijo hen en tout cas mi forsatamo par ce que gilli mom forsatake mais en tout cas ya andu sa lelima no wi mo wiyete Ali Fall en tout cas himo yiɗima himo heeɓi gilli fordi e ma te sino sagam vraiment wona yummum sukabam en tout cas ko ɗum woni miijam vraiment e ma si ɓerde men foti vraiment mi yiɗi vraiment yejjita vraiment kala souffrance mo medda hebde e jamante mi accanma noon réponse o la balle est dans votre camp dal Fatima mais yarusima mais ko ndide des fois il faut jalta waɗa distraction
maadi hannde gasana jamma e ñalawma tut yimɓe pottampe kami mi yiɗi ɗo ɗanade mi yoroji a wawa ɗanade e goto wa ɗanade o kam a wawata ɗanade yeeso ma on kadi ne artide ma sali jujum ɗum sali sali dia yimo usman sali dia e nder gallam sali dia kam mata wona dimo kanko miji bonanti wi kam o wima ɗum an ala fof ko heɓeni kam ala fof ko waɗani traite ɗum acci usman mi hakkumi usman allah waɗi ɗum ala ko wawi hen usman yidde mo joyerde e yidde mo jogiɓe mohoto ko allah tan koddira hoore so allah koddirani ɗum wiye usman wona ɗum haalde par ce que usman no artide ɓernde nde wonil hawsiki ko baɗɗo wattara mi allah waɗi o andi omo jogii hen hoolare e confiance o andi yidde yande ɗumum mi anda allah wati hakkillama kanko wi tan ko yahata yaha sali o wona allah o wona nela te kala mo yawi yidde yiɗaka ma halla sali anda gilli noon o anda ko yidde yahata won noon gila o jibina fewde hande ko gilli kolo tan o yahata kanko o meeɗa yidde han yidde wonde sincére kono noon accu kuuɗi e jungo ɓesso mamin jiidi so allah jaaɓi mo nan ko haalan moon sabu mi haalni noon mi wimo hakkude moɗon so allah ne hoddiri ala ko wawi hen an ko ousmane yiɗanma hoore mum noon yo foftin hoore makko sali yo foftin hoore makko kono noon o fotano hami yalto ara caggalam kanko kay omo andi an ka cukalel an o wawa haaldude e ma wone gueɗe min yumma o yo hucciteyam ñande sali hucciteyam mo nan ko boni ko allah boni deño haqqille ma hakkude ma e ousmane noon taade ko allah waɗi guittowo ala toppitoɗa ousmane nanggodiron gandon kala ko wona allah ko meere sali noon mami haalan ɗum hoore mum so allah jaɓi deño haqqille ma sali ko miine makko wona aane makko ko miine makko so allah jaɓi mbimami wallahi sali ne andi mi omo andi yumma bien bon kono noon mi haalantamo haydara hamin kuccodira mo allah fof ko gonga kape hokkanno on série mon hoddiro kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya play store walla google play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma